weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lugsayba gorgol nder galle haali abouba ko on waktu yoni ha e nder galle ceerno ibrahima saydou kane ko on waktu yoni ha to ɗalhaya e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal jonde hakkude jaagoɗe ɗiɗɗe pétrole mo leydi sénégal kame leydi mauritanie nden jonde jooɗi koto dakar lamorgo leydi sénégal gam yurnitade ɓeto golle guesa gaz ndendaɓa gonba hakkude leydi sénégal kame leydi mauritanie ɓe kolliti hay so tawi woni lelgol fuɗɗade ɗen golle ɓe kolliti oɗo saaha golle ɗe ne jaara yesso no fewi ɗo tan e tata ɓuuro e lewru nder ndeɗo hen hitan ne gasa ma golle muma puɗɗo to leydi mauritanie tambiɗo nden kay kisal booli ya ngara holliti hen saryeji muɗuma ɗin sarɗiji noon ko beele ɓeydade rende kisal ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti noon finoɓe e nder noksoɗa ko wona ɗum ko to mauritanie tinama mayde sénégal najo e nder commissariat to noksoɗa waɗi hen noon haalullaji jonɗi no fewi woni hen kolliti ko bartiɗo hen kolliti ko baraɗo ma en kettoye kabruji meɗen musidɗo moon alhassana oumar mboca to leydi mali teskama jonde hakkude jagorɗo affaire étrangére mo leydi mali abdoullahi diop kame nande mum mo leydi algérie nden jonde waɗi koto kampala ɗum ko caggal nde fitina wonno hakkude mabɓe jaam arti toon ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi to leydi guine konakiri caggal hande kippodiral walla hankini kippodiral hakkude équipe mo leydi guine kame mo leydi gambi caggal nde guine lappi gambi gotel e ndiga welnere mawde waɗama toon to konakiri wattidi noon koye sunare caggal nde otoji ɗiɗi natodiri toon ha waɗi hen yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen kabruji men mana en ha to Tchad, Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Togo, RD Congo ma en jahat to Cameroun kame jolama jaɓeri ma en battidiro kabruji men coftal balli kan jaɓɓotoɗen ko musidɗo moon Oumar Dembel Diallo musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññoɗen nelaɗo men tedduɗo o mo jame kise goni wi hayrukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu ɗum jeeyi sababu noon duɗal ceerno wocci abdoullahi touré jangguinowal qur'anil karim gana tawetegal to dakar lamorgo leydi sénégal duɗal ceerno wocci abdoullahi touré tawete koto dakar legal yarakh tableau ferraille so a tawi ari ha ɗon ma tawɗon duɗal ceerno wocci abdoullahi touré e gardogol ceerno kawsar touré taw kadi ganduɗa ko jangguinowo qur'anil karim gana suka jarowoy duuɓi joyyi ha yettanima duuɓi sappo e tati sappo e nayya foti ko gorko walla debbo aɓe jogui hande o alhamdulillah ñeñal lowde qur'ana e becce suko kami needi ha suko wurdo kala duɗal ceerno wocci abdoullahi touré dari koye nehde suka ha wawa wurdede jangguina suka qur'anil karim ne wonde sariya ha suko faama ko allah farli e dow muɗuma sa yiiɗi jokkodirde e duɗal ceerno wocci abdoullahi touré gardogola ceerno kawseh touré mbatta ko 77 554 68 20 walla mbaɗa 76 884 52 17 musidɓe tedduɓe jokkodiren 77 554 68 20 duɗal ceerno wocci abdoullahi touré ene udditi demmude mum ha yaaji ko wittiyanke kumpitiɗo yoga e ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala on noon woni maître en science occulte woni maître adama balde mo ganduɗa ko patrimoine fina tawa fulɓe maître adama balde holliti wonno koye wittoji mawɗi no fewi ɗin wittoji noon o heeɓi hen humpito mango no fewi ha tenti noon yoga ñabboji hande o tampinɗi yimɓeɓe maître adama balde kala nde suuɗi woni koye wittoji nde tawno yahata tan
koye ganni fulɓe kame ñawdorde fulɓe e leɗɗe fulɓe nde tawno fulɓe hanki ene joguino titre mawɗo no feewi wi'i maître Adama Balde hande fulɓe kala dogui no cafroyo banggueji goɗɗi teni kadi ha hande koɓe joguino ko elle mawi hande ɗum ɓuuri laatade wondi tan ko woni hen gueɗe ko ɗaccade nuskina walla bonna jalkita kono o witti haw heeɓi en kollaɓi maître Adama Balde mo ganduɗa ko maître en science occulte taw kadi ganduɗa ko patrimoine fina tawa fulɓe holliti rafiji ko tati ko ɓuuri hen feeñde on dafaɗo rafi cuuɗiɗo mo ganduɗa aɗa andi ka ñawɗo kono yimɓe so kucciti e ma jiyata ɗum e maɗa o holliti on rafi omo heeɓi en kollaɓi gam safrude ɗuma e rafi peeñƴo kalɗo jaaɗa e hôpitaux ji e banggueji kala aronki dañde jaam kanko maître Adama Balde omo wawi safrudema ha jiiya hen hoore maɗa rafi goɗɗo ko ñawu gañgu ha sidagal an gonɗo e feeñde e ɓamtade e mahaale muɗuma kamen ɗanle mum kala an mbine daari yeeso ma ne padduma maître Adama Balde holliti rutto e ñawdorde e cuusal kala mum hande o omo faggiti omo jogui hen kollaɓi maître Adama Balde noon hande o tawete ko to leydi Gambi to Séré Kunda nokku biyeteɗo Séré Kunda leggal biyetengal nema alkali sa ari ha ɗon sara jumamo alkali woɗɗani police o ɗon maître Adama Balde tawete maître Adama Balde jinganen fulɓe tongoɗe makko ko 78 601 75 75 walla mbaɗa 77 351 77 23 tongoɗe makko leydi Gambi ko 265 27 71 walla mbaɗa 514 66 66 musidɓe tedduɓe maître Adama Balde e jeese meɗen an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗe musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko gando laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari danayal kame ɓalayal kala
sa yiɗi hebde humpitol laamgo ko fate bange yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala yaɓan ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji joni joni keɓa hen ko laaɓi. ceerno ahmadou tidiane diallo mo melga wuro jinneji ene safa kiis fibron nonne kadi caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele gorago eɗin fannuji kala kono kadi ko bindowo laaɓaɗo listihara pirowo koyɗi guila to banggue golle moƴƴe ittude dabare kononne kadi kumiɗo guila to banggue dewle ha e golle e kayitaji kala kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji haɗani ɗon tan omo safra on janowo barogal ha yogay ñabbuji goɗɗi kala ha tenti noon omo jogui leɗɗe sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete hande omo tawe toon to paris lamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 walla noon so tawi konon wonɓe toon to leydi france mbatta ko 06 04 04 66 27 kono kadi kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji kumpitiɗo lasrari dana yale ɓaɗiyal kala ene yaadini tene kadi ne waddi hen listihar lappinde ceera base makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal woni ɗon ko musidɗo makko kumpitiɗo ɗen golle woni ceerno abdoulaye diallo on noon sa yiɗi jokkodirde e muma ko 77 714 94 15 kono kadi mo andino dendagal mauritanie kala to noksoɗa woɗɗaniro biñ 4 ene tawe ɗon miñi ko base makko gonɗo ɗon sa jokkodire ɗeɗo hen tonggode ma heɓen kollaɓi woni ceerno siré diallo ɗum noon musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar afrique asie europe amérique moyen-orient océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hoyre-biir nogas siilo hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba horejo leydi sénégal hono président Macky Sall hanki o tawanoma toon to saint louis ndar gueƴa dande maayo ɗum noon ko uddidemo toon banque centrale de état afrique de l'ouest taw kadi ganduɗa ko BCEAO o taw kadi ko banque jaaduɗo e jamanu e tawtorede wonande gouverneur oɗon banque mo ganduɗa taw kadi ko banque bawɗo rende capacité mawɗo no feewi kono kadi wari koye tufde nde ganduɗa ɗo ɓooyata tan wonande gaz ma wattu yaltude oɗon diwan kanko mawlidi noon wa jaɓɓama toon to bowal diwoje ko ala ɗum ko kadi wa narwanaɓe jalti no feewi gam jaɓɓademo kanko maw leydi sénégal hollirde kay golle makko mantiniɗe payidiniɗe woni e wadde oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi sénégal kono ɗum ko noon aljuma hanki o juuli koto juma mawɗo mo ganduɗa mahataɗo fewna ha yade jamanu almami o kamɓe ɓen julɓe taweteɓe ɗon kolliti weltare min mawde no feewi gollal mawɗo leydi ndi e oɗo henna juma payidinɗo kono ɗum ko noon ɓe duwima kono kadi maw leydi ndi ñaguima toon duwaw wonande kayde jaam dumoto e nder leydi sénégal ha tenti noon e sumgoji payaɗi ɗi ko ɗon noon kanko maw leydi hocci laana makko ndi wowa koye nder kan laana kay o dañi yebde macce hakkude leydi sénégal kame cameroun caggal kayde sénégal lappi cameroun tati e gotel nden noon maw leydi sénégal holliti weltare mum mawde no feewi ko ɗon kay wo yetti wo jaari wonde ɗo henna baroɗe teddugal ɗe ganduɗa e kala saaha kay ene ɓamta alaray mo gendi leydi sénégal keddoɗen koye leydi sénégal jaheten ko haton to Mbour hoorejo jaggoɗo leydi sénégal woni ahmadou ba hoore jaggoɗo leydi ndi tawama jamma hanki o to Mbour gam tawtorede lawol battuwol sappo e jeeɗiɓiwol lawol ziyara annuel mo ganduɗa taw kadi on ziyara waɗante ɗuma ko ceerno mouhamadoula mansour baro toon to Mbour kanko hoore jaggoɗo ko toon wo juuli hanki o gueeƴe e gardegol ceerno cheikh tidiane baro ɗum ko hanki o kanko hoorejo jagole ndi addimo toon koye nelala
mawɗo leydi ndi kono kadi warani goto marde c'était timmuɗo no feewi kono ɗum ko noon o werti juuɗe gam ñaganade leydi ndi Sénégal nde ceerno khalifa kame julɓe wonɓe ɗon kala duwonto leydi ndi nde leydi ndi wonata e jaam e kisal ha tenti noon sumgoji payaɗi ɗi beele leydi ndi ne ɓuura wonde jaam e kisala gartaten koye projet hende nde ganduɗa ene diñi hakkude leydi ndi Sénégal kame leydi Mauritanie taw ganduɗa woni ɗon ko guesa gaz ba ganduɗa ko ndendaɓa ɗiɗo dumunnaji ɗi duuɓi kala koye golle wona hayso tawi woni golle ɗe lelti no feewi jeeyi sababu hanke jagorɗe ɗiɗi tambiɗe oɗon fannu woni jagorɗo pétrole mo leydi Sénégal woni Anthony Félix Abdullaahi Saar kame nando muɗum mo leydi Mauritanie woni nani Wuld Charoga ɓe mbawi joɗodade gam yewtidde to Dakar lamorgo leydi Sénégal ɓe kolliti golle ɗe kay so tawi ko temedere wonno hen capanɗe jeenayi e goho gasi ha laaɓi kono kadi ɓoyata gueɗe ɗe kalma ndew lawola ɗo tan e tata ɓuure nder ndeɗo hen hitande ne gasama golle muma mbawa fuɗɗade no fewi ɓe garti noon e wadde audit ko fate banggue golle gollaɗe e baɗaɗe hen ɗe kala jeehetena ko haton to Linguére ko woppuya goto kam yani toon caggal kay nde o doganno dogdu sattudu no fewi ɗum ko hedde 20 ne tawi nder commune mo ɓulala ko toon o yani yimɓe nayyo noon mbasi en pittali mumen waɗi hen noon gañiɓe nayi was pital meɗen nawama to centre de santé Elisabeth Diouf kono kadi oɗo saaha lorsque udditama ko fate banggue oɗo henna accident toppikina ko tana gonnoɗo e wadde kay oɗo saaha jertina gam on kay gonnoɗo e wadde ngal ɗon gollala ɗum noon koto Pikine ñettimba ko debbo mo duuɓi capanɗe tati nottortoɗo a Cissé kam waɗi e statut mum ala kala ko jarnimo e oɗo aduna haydara so wona tan wartade koddiɗo makko mo hodde galle goto nde on noon laari statut makko yiɗuma noddi hoddi mabɓe ɓe gaari ɓe puusi bafal ngala ɓe naati nder ɓe tawi mo jogui butel asiba wonno fanel makko yarde ɓe nangui ɓe noddi police mo Thiaroye o nawa to suudu safara gam ƴeewede so tawi ala ko battini e makko accident goɗɗo transport baɗɗo ko toon to Ker a Bumi ne tawe sara Louga ɗum ko hanki yimɓe nayo gañi hen neɗɗo goto wasi hen fittadu muɗum on oto noon o gayni dugdu makko o naati koye lekki andaka noon ko jeeyi sababu o kono kadi ɓen on basɗen pittali mum e ɓen gañiɓe kala jeeya koto Pire ne tawi nder région mo Thiès on noon baso fittanu mum ko gorko mo duuɓi capanɗe 4 gañiɓe noon ne tawe to hôpital Amadou Sakhé Mbaye Louga beele mbawa hebde safara mumen gartaten koye dawrugol ko fate banggue présidentiel 2024 wonande collectif landaji gullitiɗi holko saabi wonande parrainage mumen ala hen kala ko jaaɓa ɓe dañi hanki yidide toon to Porokhane e khalifa général mo Mouride ɗum noon ɓe kolliti wonande khalifa o ɓe goni koye wullitade wonande kay tugnorgal leydi ndi ko waɗi ko wona hunde fonde wonde taw koye konngol porte parole khalifa o holliti oɗo saaha khalifa o kañuma natti nanude ɗemgal mum ko fati ɗen gueɗe kala ala kala ko dogata ɗen gueɗe haydara sumgoji 25 février 2024 ko fate banggue candidature uji jogoɗɗi suɓede taw kadi koye lawol cakkitingol ɗum ko caggal nde goytali kewi toon to nokku tugnorgal leydi ndi ko hande o listuji ɗi kala jaltata ha laaɓa ha wiya ceera sengi wi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie tambiɗo nden ka kisal booli e jaka wuuro Nouakchott taari ɗum kala yaltini sarɗiyeji muɗum ɗin sarɗiji ma en ketto musidɗo moon Alhassane Oumar Mbothia mi salminima. Mi salmitimama Sar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o ko nduɓiɗo kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie kabaruji men tewtude fati kay koye direction tant de la sécurité nationale ɗo e Nouakchott kanko directeur général de la sécurité o noon biyeteɗo hono général Mohamed Cheikh Wul Mohamed Lamine ɓurɗo andirede hono Brour o wawi kay kono bayyinde ñande mawde 14 lewru siilo 2024 kamɓe e ɓen tambiɓe kadi ndenka booli nder ɗo e nder leydi hono Mauritanie
e wawde wiide kay ko yo mbaw ko feere ɓe toppito ko fatte e ɓen burloɓe laabi hani e waɗoɓe gueɗe ɗe jadaki ko fati kadi e nden ka laabi ɗi ko ɗum waɗi o wawi kadi wadde taw kadi ko battu hakkude makko e ɗen taw kadi ko toppiriɓe hono laabi ɗi kanko général Mouhamed hono lamin o toppiri ɗum ɓe mbawi kadi hono ƴettude hono peeje e wawde kadi ko safrude wona ɗen e wawde kadi yuɓɓinde ɗum ha wawa kadi nawnande ɓen mbaɗa liggueji mon ɗi ha ɓuura garɗude ɗum e taw kadi koye bayyinago taw kadi ko kuftugol kadi ko police mo leydi hono Mauritanie e ɗen taw kadi ko kaɗoje ɓe mbi noon ko hankkadi janiyanke woni taw ko étranger e ɓen foof kaɗete kadi ko dogsude taxi ɗo e nder leydi hono Mauritanie hani e ɗin otoji kadi koyɗe taw kadi ko tati nodduteɗo hono tuk ɗin foof ma mbaw haɗede nadde toon to centre ville o yantini hen kadi ene kadi ko addata kala ko addata ono taw kadi ko ɓitto woni embouteillage ɓe mbawa kadi hono haɓade ɗum ɓen kadi yalotoɓe aroɓe kadi ha e laabi ene kadi oroji ni hayni e yaade ɓen foof ma mbawa kono woɗinede hono laabi ɗi to woɗɗi ha laabi ɗi mbawa kono wawde kadi rewede no hannirtini ɗen noon gueɗe foof o wawi noon wiide hen kanko général o wul Mouhamed kono Lamine o wi noon alay saago ɗum wawa kadi hono taw kadi ko tinnede no fewi taw patrouille ene waɗa taw kadi koye e ɗin nokkuji kadi ɓurɗo ɓuuri hewde kadi caɗele ɗon foof ma mbaw kadi kono taw kadi ko toppirede no fewi hani to batte yimɓe to batte autoji to foof ma mbaw kadi rendinede matte kadi liggueji ɗi ene mbawa kono gardu ɗum kadi o wi wonde kadi ɓen wonɓe kadi e laabi ɗi ene ndena woni agent de la sécurité ɓen wonɓe laabi ɗe ɓe kadi téléphone ngaji mon ɗi kutorto ɗi taw ko téléphone ngaji mabɓe ɗi fof koko hattete ɓe kutorto tan ko ɗin téléphone ngaji ɗiɓe keewi hono jogade noddoteɗe taw ko tolki wolki ɗen ko ɗin ɓe keewi ɓe mbaɗa feere ɓe toppito ɗon mara laabi ɗi ene mbawa hono gartude oɗo ko jagolgal toppirigal ko affaire hono min hani ko fatte kadi kono énergie woni nane wolo suraka o wi dey ko kanko kadi woni joguiɗo konngol laamu o wi wonde gouvernement mo leydi kono Mauritanie wawi hono bayyinde kay ene jogui kay taw koto jordinal moƴƴal hakkude mum e dendagal leyɗele eɗe jokkodiri ha tengti noon e leyɗele hoddiɓe ɓe ko jordinal moƴƴal woni hakkude taw kadi ko leydi Mauritanie e leyɗele ɗe uyi nder noon kanko noon o haali ɗum ko nder bayyinago caggal kay ndew ɓen jaydiyankoɓe nde kuufimo an waɗa ko wiyete ane conférence makko de presse o wawi kono haalde ɗum kanko jaggogal ngal noon o wawi wi noon leydi hono Mauritanie ene jogui holo pellital wawde kay ɗoftade jordodiral moƴƴal gongal hakkude leydi ndi e leyɗele goɗɗe ɗe haali to banggue taw kadi ko wawde kay wossodirde wona e ɗen taw kadi ko jeeyi guuli hani e faggudu ha eɗen leyɗele ɗe jottodiri foof o tengti noon koye leyɗele ɗe hoddiɓe ɓe ɗum noon ko fate ɗum ellurgol ko guila e faggudu hani e taw kadi ko jibinande taw kadi ko leyɗele ɗe ɗoyde ko jaggogal ko fatte hono pine kañumne wawi wadde ko kañumne haalande mum ko yobiti noon e taw kadi ko télécommunication o wi noon alas leydi muɗo Mauritanie noon erima e ɗin opérateur uji nde goto foof nde waɗata hono taw kadi ko banggue mum fewra ɗum ha feewa ha wawa kadi taw kadi ko leydi ndi e kuuɓal taw kadi ene keeɓa taw kadi ko communication no hannirta ni ɗum no ɓe ɓeyda ene wayno kadi ko doole ɗe ha kadi ɓesgu ngu foof e kuuɓal wawa kadi hebdude taw kadi ko habaruji taw kadi ko ɗum woni fandade leydi hono Mauritanie ha yaaha dow kanko jaggogal noon o haali caggal kay nde o tawtora hono battungu nogas e jeeɗiɓijo taw ko fati noon eɗen jagorɗe arabeɓe ko fate e communication ni hani e information taw waɗi ko toon to Abou Dhabi ñande mawde sappo e jeenayyi lewru siro ujunnayi ɗiɗi e nogas e nayyi o wi leydi hono Mauritanie waɗi taɓande mawde no fewi ko fate kono information kadi uyi noon tawno wonde
wonde ko fati information ko gueɗal garbaningal hani taw kadi ko jibinande e kala leydi hono Mauritanie wawa hebde ɗum no fewi guila hono illutugol wona ɗen gueɗe hani ɗum wawni lomtade ko wiyete taw ko intelligence taw ko artificiel ko e wonde ha waylo kadi hono numérique e kadi ɗum kadi koye taɓal mawgal ngal Mauritanie hono waɗi o wawi kadi hono ɓeydude hen ko wiyete hono Mauritanie e jeeya koye ɗen leyɗele taw ko arabeɓe hewɓe no fewi kono noon waɗi taɓal mawgal ko fati noon e wawde wadde ko wiyete numérique e nder gollorɗe taw kadi ko gouvernement mo leydi hono o Mauritanie hani e wona ɗen e koppereje ɗum ɗo foof e ɓesgu ngu kadi ndi kadi wawa kadi ko hebde ko ɗin application ngaji e taw ko programme aji ko fate hono numérique uyi ɗum ɗo foof ko leydi Mauritanie taɓal mum ko mawgal teskel ngal garɗugal e sa yerodi ɗum e wona e ɗen leyɗele hakkude lawol nokshot fate hono Fuuta to de ko accident wawi wonde ko e ñalawma taw ko mawde sappo e jeena lewru ndu gonɗen ndu ko famɓe foof joyo mbasi hen pittali mumen e ɓen kadi barmuɓe hen kadi en kewi ɗo jabdirde noon ɓe natdir koye e camion goto ɗum ene mbiya sankiɓe yo Allah yurmo ɗumen yafo ɗumen barmuɓe kañumen yo Allah rokku ɗumen kañumne hebtude celle koye mumen ha mbawa kay ene wayno keɓtude taw kadi ko koye mumen ko wona ɗum ko ene wayno ñalawma hande o kadi ɓesgu ngu leydi hono Mauritanie foof haqqillaji mumen joyti koye bal taw koy ko mbaɗaw toon to Côte d'Ivoire hakkude hono leydi hono Mauritanie kañum dey ene jaggodire ñalawma kay taw kadi ko hande o jaggodira e Angola ene wayno kamɓe ene wayno ɓe nanggodirno koye Burkina Faso fiiɓe noon gotel e haydara ɗum ɗo alay saago noon ɓe mbawa hawde Angola gam kadi so tawi ɓe jiiɗi yaade kono tawal kadi ɓe taɓande mabɓe kono ɗiɗɓere ɗum noon haqqillaji ɗi foof ɓesgu leydi kono Mauritanie foof haqqillaji mumen ko hen goni e ñalawma hande o Sar Abdoulaye Sar ko ɗum ɗo dey wonno ko tuguɗen ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o taw wonno koye e dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandow gam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali inde makko ko Adama Doumbouya kanko Adama Doumbouya noon kanko woni 4e adjoint wonande maire de la commune 6 mo Bamako kanko bifta e nder galle makko taw kadi ko saggataɓe arɓe otoji ɗiɗi ene cuddi koye mumen ko ɓe nayimo kadi wo dillata koye parti mo mbiyata ADMA taw kadi ko biftima noon ko otoji gris ɗi hinde 4x4 ɗum wonno ko ñande 16 lewru janvier yaadiɓe parti makko noon e rima autorité ji ɗi nde laɓɓitinta ɗo heedi walla ni ande holko waɗi kono anda ka taw holto nawa kamɓe noon fandare mabɓe ko yidde andude ko waɗi e holɗo nawa e holi ɓen nawɓe mo Abdoulaye Majid Aga Mohamed Ahmed Al Ansari di Nasri taw kadi ganda kam woni gardiɗo leñol kel ngol tuareken Ansar rima ɗum koye jonde wonande khalifaɓe diine aada yuɓɓinanode taw kadi ko toon to segu holliti e rango makko ne ɓiɓɓe malinaɓe kala gonata caggal laamu ngu caggal kay nguɗo hen laamu rewiti koye peele ɗe ganduɗa wawde addude jaam e kisal e nder leydi ndi gartaten koye majgol hande o ko fate banggue koninkoɓe leydi ndi défilé ɗum ko nogas hande janvier 2024 lawol battuwol capanɗe jeegom e tataɓiwol lawol manditare armée leydi Mali hanki jammo colonel Assimi Goïta waɗi discours mum gam yettude armée leydi ndi kame darde mum kala fayo dinde kono kadi oɗo saaha holliti aɓe jogui softede kadi aɓe jogui kadi sembe mo ganduɗa hande o kay wawde addude jaam e kisal e nder leydi ndi kala Abdoulaye Diop kam woni jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali jonde hakkude makko e Ahmed Attafa nanɗo makko mo leydi Algérie nden jonde laati ko toon to Kampala to Uganda ɗum noon koye sommet battuɗo 19 o lawol taw ko sommet mo ganduɗa leyɗele denduɗe en ligne ɗum koye jonde kaldigal
mbawi yewtide toɓɓe jaajƴe no feewi kono noon jaynide hollitani koɓe ɓuri wawde haaldude hen sahela cimtola taw ko Nations Unies wonande comité CPI ɓe kolliti oɗo saha wonande caɗele ne tawe nder sahel no wonono sahel noon ko Mali, Burkina Faso, Niger teskama kala jeyɓe limɗa hen goto ko kegaɗo ha ɓurti no fewi ɗum noon ɓe erima ballal ko ɓuuri yawde e yaccade to leydi Guinée Conakry hanki o caggal kayde macce gasi hakkude Guinée kame Gambie ɗon ɗo woni ɗo Guinée fooli Gambie gotel e ndiga ko nden noon hewɓe kay jaltine ngulla e booli Conakry ɓene goni motoji ɓene goni otoji ɓene jara koyde to legal kippe ene tawe nder département to noon ko otoji ɗiɗi natodiri toon hay motoji ɗiɗi natni ɗon yimɓe ɗiɗo mbasen pittal min waɗi noon yimɓe hewɓe gañiɓe hen ɗum koto capital hanki Conakry caggal nde macce ɗe gassi keddotoɗen koye leydi Guinée hanki o gendarmerie nationale fawi juuɗe mum kolaɗo kuuɓal syndicat des presse ne wonde jaydiyankoɓe ɗiɗo ɗum noon caggal nde nanggano jaydiyankoɓe jeenayo goɗɗum ɓeydi hen ɗum ko caggal ndeɓe moɓodirno to maison de la presse woni goytali mabɓe ko jaydiɗel mabɓe nde ɗaccirte kabra kono kadi laamu ngu holliti hay loppet caggal ɓe mbaɗino seppongo alda e yamirore catal darnigal haqqe jaydiyankoɓe windere ɓe erima wonande laamu leydi Guinée ɗoftoto ko fati banggue haqqe presse e nder leydi mum kandi accitta ɓen nangaɓe ko ɓuuri yawde to leydi Tchad wonande joguiɗo kongola leydi ndi yaltini communiqué wo holliti kanko état-major général armi gendi leydi ndi wo holliti ɓe teɓima sagataɓe jeetato ɓe nangaɓe kay gonno koye fewjude gam derguidde laamu Mahamad Idrissa Déby itno ɗum wanno ko ñande 12 duɗo hen lewru janvier taw koye leegal bitengala kuro ko ɓe gaddi noon ko sernaɓe wileɓe coodi guertoɗe e jawɗi e beyi kala ko ɗon kay ɓe gonno e ñawdede e wadde gueɗe mabɓe kala ko ɗon noon renseignement leydi ndi wawi tigui yiitudeɓe e nder ɗufnande nde ɓe ɗufnino e ballal renseignement mo mbiyata DGR ɗum noon kamɓe kala ɓe tawi juuɗe wona noon ngol woni go wonande laamu Idrissa Déby itno walla Mahamad Idrissa Déby itno jeemede gam derguitede lawol gadigol ngol wonno ko 2022 taw koye groupe officier ji ɓe ganduɗa ne ñaawa duuɓi nogas e kaso hande nde tawi toon ɓe jeetato nangueɓe ne tawi juuɗe gam loskoji jokkude e mumena kuddita goɗɗo mo laataki koto Burkina Faso wi joguiɗo konngol gouvernement o ɓe gonno koye fewjude leegal e nder Wagadugu ɗum ko caggal nde ɓe jeemi yande convoi gouvernement mo andaka noon so tawi hooreji leydi hen wonno ɗum wonno ko ñande 14 lewru janvier kono kadi waɗi nangaɓe on noon no hollitiri kanko joguiɗo konngol gouvernement o ene hen koninkoɓe yaltuɓe golle ene hen kadi koninkoɓe wonɓe golle o saaha mo gonen kame civil en kono hande noon renseignement leydi ndi ene jokki loskoji mum fate ɗeɗon gueɗe to Togo police fawi juuɗe mum e fedde wuyɓe no fewi ɓen wuyɓe noon jeeya ko toon to leydi Cameroun kono ɓe guuri koye leydi Togo to Lomé ha to Kerol hakkude leydi Togo kame Ghana kamɓe noon ɓe gujjata ko otoji ɓe nawa to Nigéria ɓe nawa ɗum ha toon to leydi Cameroun ɓe jeeya oɗo saaɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to leydi Côte d'Ivoire caggal jillu diplomatie wonande chinois wan yi taw ko jaagoɗo affaire étrangére mo leydi Chine caggal jillu mum to Abidjan ara toon ñalawma janggo ko on kolaɗo kuuɓal état Amérique woni Anthony Blinken ma fuɗɗo jillu mum e nder leyɗele jeegom e nder Afrique ngun jillu ko nogas e goho duɗo hen lewru janvier o fuɗɗata tan to Abidjan mawo yaa to Nigéria to Angola to Cap Vert Côte d'Ivoire mawo yilloy ɗeɗon leyɗele jeegom kabruji men ma nawen ha ton to RD Congo Félix Tshisekedi ko hande o caggal sungoji bannoɗi nogas décembre caggal nde hollita kanko gañi wo nawi kene wona capanɗe jeeɗiɗi piccala capannayi jeeɗiɗi e kala temedere ɗum noon ɗo polgu makko ñiŋa no fewi taw ñiŋi ɗum ko landaji lundo kam église mo catholique hande o noon o darima yeeso wonande congoleji kamine wonde capanɗe nayyi délégation ne hen kene fotto wonde 20 chef d'état
o suuti jungo makko wondi ma o jogoro leydi ndi jam e kisal ɗum ko ñalawma hande o ambiance mawɗo no fewi woni ko waɗa toon to leydi RDC Congo to Kinshasa hoore leydi Sénégal on président Macky Sall ene tawtora ɗum ɗona ñalawma hande o to joolam jaɓeri wonande Israël joori bomboje gulle jaw to Gaza ɗum koye frappe kadi ɓe mbaɗi kadi fiyande mawde no fewi toon to Syrie to Damas ha toon to Cisjordanie ɗum noon hande o hoore jagode leydi Israël holliti Israël fawi koye jungo mum to Cisjordanie ɗon ɗo Amérique ene jokki kañumne bombude situji rebel taweteɓe toon to Yemen ɗon ɗo rebel Houthi holliti kay ha hande ne jokki kañumne weddade drone mum misilaji faade e laaɗe dewoje e maayo woɗe o jagorɗo Hamas mo cellal ɓalli o holliti tugganma tan gila 7 octobre ha yettiɗo henna ko wara e nder leydi ndi ko taw wari ɗum ko Israël ɓe jettima 24 ujunere fawde 1990 neɗɗo woni ko wara taw waɗi ɗum ko bomboje e kure misilaji Israël faade Gaza kam e ko tari ɗum kala Iran Pakistan caggal kay pelɓodiral balɗe tati bannongal hanki o jagoɗo affaire étrangére mo leydi Iran kame jagoɗo affaire étrangére mo leydi Pakistan Islamabad kame Tehran kaldi hande o gam addude jaam e kisal e ndeka leyɗele mabɓe to Japon mission yaade to lewru ɓe jettini fandare mabɓe ɗum ko jamma hanki o sanga minuit ko nden ɓe jetti sondo mabɓe yettiɗo lewru woni ɗo ɗum noon ɓe kolliti oɗo hen sondo mabɓe pewni ko sondo jawɗo no fewi mo ganduɗa omo doga kala kene foto wonde 1,700 métre taw kadi koye seconde ɗum woni ko dogata oɗo saha noon Japon holliti monsieur mum wonande yettima paaɗen koye coftal balli jaɓɓorɗen ko musidɗo men Oumar Dembel Diallo garten koye kippodire Coupe d'Afrique pettowo toon to leydi Côte d'Ivoire. Seydi Saar Abdullaahi Saar ko noon tigi kabaruji meɗen coftal balli taw koye ɗemngal pulaar yaten ko toon to leydi Côte d'Ivoire haalen e kawguel afriyankoel yuɓɓintegel toon to leydi Côte d'Ivoire potite ñalngu ɗiɗoɓiji noon jokkino kay e ñalawma hankin hakkude kippu mbo Cap Vert kañum tigi jaɓɓino kay kippu mbo Mozambique ngal ɗon potal noon ko kippu mbo Cap Vert kañum tigi foli Mozambique balluji tati wondude e ndiga kippu mbo Cap Vert noon ɓe heeɓi kay passe mabɓe faade kay toon to 8e de finale e ngel ɗon kawguel toon to leydi Côte d'Ivoire hay sinno kay hiɓe heddori potital gotal haɗan noon ɓe heɓde passe mabɓe faade kay toon to 8e de finale ɗum noon ko caggal nde ɓe wawi kay heɓde polgol laabi ɗiɗi toon to leydi Côte d'Ivoire noon ɗen ɗon potide kay ɗe jokkino e kikiɗe hanki hakkude barawɗe leydi Sénégal kañum tigui huccodirna équipe mbo leydi Cameroun toon to Yamoussoukro kono noon ngal ɗon potal kay ko barawɗe leydi Sénégal ɗe kañum tigui foli kay équipe mbo leydi Cameroun balluji tati wondude kay e baliyela gotel Ismaïla Sarr Abibou Diallo e on ɗon wiyeteɗo Sadio Mané taw ko jombajo kesapul kamɓe tigui wawi kay loggande barawɗe leydi Sénégal ɗe ɗin ɗon loggi tati e kikiɗe hankin toon to Yamoussoukro toon to leydi Côte d'Ivoire noon heddoɗen ɗen ɗon potite noon ɗe jokkino kay jamma hankin toon to Yamoussoukro hakkude kay selina sonal mbo Conakry kañum tigui jaɓɓino kay jaeɗe leydi Gambie ngal ɗon potal noon e kikiɗe hankin kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe selina sonal mbo Conakry kañum tigui fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe jaeɗe leydi Gambie baliyel gotel wondude ndiga wadde on faami kay ɓen ɗon wiyeteɓe jaeɗe leydi Gambie ne kay ɓe heddori ko timminde adi e ngel ɗon kawguel caggal kay nde ɓe wawi folede kay laabi ɗiɗi e ngal ɗon kawtodiral toon to leydi Côte d'Ivoire taw noon ko toon to Yamoussoukro e sifnorɗo noon potital mabɓe gadanal ko barawɗe leydi Sénégal kañum tigui fawno e dow mabɓe balluji tati wondude ndiga hankin noon ko selina sonal mbo Conakry kañum tigui foliɓe kay bal goto wondude ndiga potital mabɓe tataɓal noon kamɓe jaa e gambinaɓe ɗe wonta kay ko hakkude mabɓe kippu mbo leydi Cameroun hay sindo kay ɓe heeɓi polgu haɗataɓe kay hotude toon to leydi Gambie caggal kay ko humnude aadi tan ɓe heddori toon to leydi toon to leydi Côte d'Ivoire toon to Côte d'Ivoire heddoten lelgo hande maɗen ɗon potite jokku sanga kay wattuji 14 fanayi hojo monande kay wattuji Afrique banggue hirnangue ko hakkude kay ɓen ɗon witeɓe kay kippu mbo Algérie kañum tigui jaɓɓoto kay kippu mbo Burkina Faso ɗen ɗon potina maɗe jokko kay sanga wattuji 17 fanayi hojo monande wattuji Afrique banggue hirnangue ɗen ɗon poti jokkoji noon ko hakkude ley Mourabitoun mbo leydi Mauritanie kañum tigui jaɓɓoto kay ɓen ɗon witeɓe kippu mbo Angola toon to Boaké toon to leydi Côte d'Ivoire ɗen ɗon potite maɗe jokkoji
jemma hande sanga wattuji nogas ɗi fana hojo monande wattuji Afrique bangi hirnange ko hakkunde ke kip mbo Tunisie kañum tigi jaɓoto les aiglés mbo leydi Mali toon to leydi Côte d'Ivoire noon Sar Abdoulaye Sar ko ɗeɗo potite woni kay ko woodi e kawguel afriyankoyela waɗen taɓal yehen toon to la liga mbo leydi Espagne ñalngu nogas e goɓejo uditi e kikiɗanki hakkunde kay ɓen wiyeteɓe kay Deportivo mbo Alaves kañum tigi foli kadis bal goto wondude ndiga e ñalawma hande noon maɗen ɗon potite jokku kay toon to leydi Espagne sanga kay wattuji 16 sanga ɗum noon Oumar Lebel Diallo paaɗen ko toon to Espagne e Italie. Seydi Sar ha hande ko toon to leydi Espagne heddoɗen haalen kay ko fate ñalngu nogas e goɓijo la liga Santander mbo leydi Espagne waɗen ɗon poti jokku noon sanga wattuji 14 ɗi fawnayojo monande wattuji Europe ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay Las Palmas mbo Gran Canaria kañum tigui yilloyto Real mbo Vallecano sey noon ha wattuji 16 fawi hojomaji 15 ma kippu mbo Villarreal jaɓɓo kay Real mbo Mallorca e jamma hande noon maɗen ɗon poti jokku kay sanga kay wattuji 16 ɗi fawnayi hojom ko hakkude FC Valence kañum tigui jaɓɓoto ɓen ɗo wiyeteɓe Atlético Club de Bilbao Celta Vigo kañum tigui udaɗen ɗon potiti sanga wattuji nogas e goɗi fane hojom wonande wattuji Europe caggal kay ko kamɓe bisinto mbo Real Sociedad toon to série A mbo leydi Italie haalen kay ko fati e ñalngu nogas e goɓijo e kikiɗe hande sanga wattuji 17 ɗi fane hojom ko hakkude AS Roma kañum tigui jaɓoto Elias mbo Verona sanga wattuji nogas fawdi kay hojomaji 45 ko Udinese kañum tigui jaɓoto AS mbo Mila Sar Abdoulaye Sar hettiyankoɓe weltare TV jokkorde muɗum kala ko ɗum ɗo tigui woni kabaruji meɗen coftal balli taw koye ɗemgal pulaar e kikiɗe hande Oumar Dembel Diallo golle ma jooɗi peewi coftal balli ko musidɗo mon Oumar Dembel Diallo to leydi Mauritanie ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodja ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hirane musibam tedduɓe